Nick. Jettoode don bagal jare bawdi en ngari haaldu tuudi e jettoode kimbe ay su wudi ne ko memno den hen e saane babten windande ko faati kimbe jettoode kindi non eden puddoro wayru wala wayil no wiete e won nokkuji an kino taw hen faati wiyamo wonde jettoode babbe adindi bow kono kadi eden gandi yettaabe ciambe gona sakkitiibe arde ngal ɗon gollal jamdi eɗen ciftinani kamɓe waylude ko kamɓe gandi ko wiyete la technologie walla mbiyen ni ko kamɓe woni laamu gadiru e nder firgoji saabu dia oga en e walla joom o guirɗe en eɗen mbawi wiide ko laamu jamɗe ko laamu waylude wonɗo kamɓe ɓe kolliri ciambe ɓe jaatiɓe ko cham e nder syrie ina gasa taw ko on cham wontoye cam hay so tawi won wiɓe cam helmere nde ko helmere seerarare woni ciyam ciyam woni addu walla rokkam eno seeraraɓe mbiya ina tawe mabɓe kadi jettode goɗɗe ko jiidane cam ina tawe hen si laam joob ɓen kante so en duttimo e ko Oumar Ba haali e nder wittoje mum wi wayluɓe e nder Fouta hewɓe hen to banggue iwditoɓe gona FULBE ɓe mbawi nawtede leƴƴi goɗɗi o rokki yeeru e won jettoje mabɓe faal gueyi soggo ngelaw ndiaye o holliri wonde ina waɗi hen wonnoɓe toroɓe to banggue jettode men gonti wayluɓe ina waɗi hen si so hay diallo nani hen silla nani hen e nder diwan ferlo o silla o no wontoye toon guet on ɗon guet mataw mo fecci toon ɓe hen ko wayluɓe ɓe hen ko toroɓe eɓe jiiya kam e adiɓe addude gandal e nder Fouta woni no mbirunɗen ni ko faati e dia oga guiɗoma guiɗo fuunakagal jaddema dia dawtema woɓɓeɓe to banggue jettode ko lawɓe wiyama wonde yettode mabɓe adantere ko sow lawɓe woro worɓe ɓamti jettode kewɗe set dal ñang dongo e won nokkuji natnatodiral kinde e jettode kadi eɗen gandi ina yaaji e nder tarika Fouta gajiga won wiyoɓe noon enen ko gajiga won wiyoɓe gajaga ñang tunkara juum e jettoɗe goɗɗe baaɗe hono noon ina jeeya e jettoɗe mabɓe ɓurɓe nolluɗi hayso tawi goɗɗe ina keewi sanaitetunane to banggue sakkeɓe en kaalino no mbaɗaten ko faate kinde woni jaatiɓe mawɗo o yettoɗe mabɓe adande ko gaap on ɗon gaako noon ko gaako diadie hammadi salli puɗɗunoɗo kala ko faati e karallagal nguru won woɓɓe mbi ala yettode mabɓe adidi ko touré nden yettode touré ɓe ƴetti ɗum ko yerodo moodi ili sako ɓe kolliri on ko jinne gartuɗo wurtude yimɓe suwi nden ɗon yettode touré kono woɗɓe mbi ko mbiteɗo jaam kundo ko on woni gadiɗo suɓade yettede si taw koye nder mabɓe to banggue jolfuɓe kamɓe toon ɓe nangui gadiɗo ɗatde e mabɓe kañum yettete ko pen kono wona si to banggue FULBE kala yettode noɓe mbawi jogade walla fagguitade hollitama kam yettode mabɓe adidi ko sow wonno wontude noon jettode kew to banggue maɓuɓe hayso jettode mabɓe certi jiɗɗe jawanɓe wiyama wonde yettode mabɓe adande ko wotere wonno
sa ha joni do kalaten sen jehi to masina ina tawe ton mabubi yettatebe bokum taw sa artiga e diwan men o bokum ko yettode jawan beta amadi saydi nalla mabu fulanki e hamadi sawanguran beedo fof njettete ton bokum walla taw hamadi nalla kanyum yetta ko gisi o leli wiya ko to wite njott ina wieni ko helmere gese wontoy gise wontoy yettode adinde wonande mabubi ina tawe hen non jettode lullude ko jidane gise ina tawe hen sare ina tawe hen sangot to hamadi hunare eden tawa ton mabubi be yettode men to bangi iwdi wonno de walla wonno dem ina hen gollidibe kadi e lambe yeru goto e mabubi disno ndirteda abdul almami abdul yetta ko kundul o wite non modi mbay mabo eno tarif adil jettode mabbe so famdi ko jenay burdi noddude ko kasse keneme kide kume kundul sangot sare gise jong e ko beedi hen to bangi awlubi holliraama wonde hembe mabbe mbaydi yettode tuugnaade e nokkuuji to ummi walla nokkuuji to be bisma in wiye ko heewi hen iwdu men ni wona fulbe sede mum ko Musa Boubou mo iwdi mum woni nokku biiteedo nofu bamdo yettode njay Musa Salif mo weedu noodi wonti ton njay hewbe mabbe kadi ummi ko to jeeri jolof ko sok wiyaama ummi koy jaareebe mandinkoobe be njettaato non ko kuyaate sa ruttiima to iwdi mabbe ko sek ñang mbub sambu mbay e ko nandi hen jeya koy jettode mabbe mawɗe ha hande e won nokkuuji ɓuri tenkude e seɗɗe awgaali naaɓe eɗen tawa toon jettode ɗe kewani taweede e yogo e nokkuuji saabu eɗen tawa toon yettode seboor mangan soñan dumbilan mbenar bekere kobor lakkon sillor njanor mbeñiga ndeman ngaccan malor ina wodi toon kadi seɗɗe yettaɓe ndaw taw ɓen jalti koye waali ndaw ina waɗi toon cooy ɓen ɗon jalti koye dekaba muudi walla dekaba maaji hadima yettaɓe beñiga ɓe hollirama wonde to erem yettode mabɓe ko ba bababe ɓen ɗon gonti beñiga beñiga ga walla beñuno e won nokkuji seeka koye baɗal weñade hono no cooy seekira e baɗal sooy jettode seɓɓe wargankoɓe ko ɓuri ko hen hewde iwdu men koto jolof to won kadi yerodiroɓe yettode beñiga nde e yettode beng e won nokkuji kono noon jettode baɗena bekere lakkon sillor ina wiye ummi koto wiite hayre ngal e won nokkuji njanor iwdu men kañumen ko ndinki e nder ɓundu ɓe jalti koye waali njanor kamɓe totem mabɓe woni kullel ngel ɓe cirlodiri ko gadade yettode tangura honto yi jag e won nokkuji ko wayno jowol ɓe pecci e cuuɗi tati suuda ahel fula suuda ahel isum e suuda ahel birom en calminamen juram holmo jeyde dillere jeyde dillere so en garti e jettode jawanɓe en kaalino tumone mbatten killi holko woni iwdi mabɓe kono noon yettode daf wiyama wonde koɓe jalluɓe to iwdi to lappol mabɓe fergo ɓe pecci e baalaji ɗiɗi hen roguere wotere tuɗɗini e wendu ina wiye daf ɓe mbatti joftinede e wendu ndu haɗum woni to yettode mabɓe ɓe goppi jalluoɓe ƴitti to baalaji ina tawe toon kadi won jawanɓe yettaɓe jim ɓenne wiyama wonde to iwdu men ko jalluɓe saydan naaɓe wone mabɓe ummiɓe ɗon gontoye ba e nokkuji goɗɗi goppi jimumen woni camini nden yettode to banggue yontaɓe yettaɓe daf ina limte hen ceerno sidik mbiyaɗo kam susi kanel
o yetta ko daf ko hono non cierno Abdul Karim jawanno mo seno palel kawrude la jal nyade nogas lewru avril 1808 kambe dafbe ko be jomen baggel teddungal en to bangi pecci hanki no wano sumbe woni yettaabe basum dum ko feccere e der mabbe nyan sa yihi won nokkuji nattat wonde nyan wonte nyagadu bokum wonto wontoy golombo wala bokum wontoy bakum to seraraabe to yumum leopold sada fengor koy ben dia daf sa yelti leñol men e naati leji goddi wondo wontoy drame wonto wontoy ndaw njat wonto wontoy yette sagge njim wonto wontoy ndu wala la wonto wontoy lat won kadi to wontoy baccili wodi kadi jawande yettaade nyan te ko yettode mawde hen ben ferbe fouto fay worgo won hen tawtebe hande haata kajorto samba nyan ko hen tiya bisgu makko darne wuro wite gadama nyan e chalaga nyan ton non titone mabbe ko jawri ngul kono be baylani yettode e kiddi yettede nyan yarubi sin salum be ko nyanbe be baylani kanyum men ne yettode kono wonnobe bokum yaabe sin salum be ben gontuyi ton bakum kono no mbirudden ni yumum leopold sedar sengo koy ben biya ina gasa ndedo tongode to bangi jettode tongen dum do wayen wonde fof ma en gartu e tongol jaajgol ko faate jettode andindi wonde holno foti nangirede e der ren yewtere mon bowal ganni e der ndedo tongode do min jogori tongande on dum ko adindi e men garano on joni e kongol mbayni yero sambo takko o wi'en wandu nayeru jangintaake na ngayirte mbilki li sintian jama o wisu gacci ngoni hirande wodata walbe non buyu hamadi batil jallo to madina fereste o wi mo dañude resndi basal mum restoita kular wi'en kala dawdo nokku biiteedo mi wondak heewi joftude koy wuro ko lisomi andina